ñale mon jam hire mon bandiraɓe musidɓe metroɓe golol média e carsalti muɗum min calmini on en jetti Allah en juulenal makko ɓuri ɗo ɓurnaɗo windere mo kala ɓuri ɓurtata e ɓurani muɗum en jetti en jaari jinnaɓe ɓe sababu wodederen ɓe ndiyam e jeygol ngol e ɓuɓol ha godal daña en garti kadi wadde jewteɗe kewɗen wadde kala saaha ko wiyete ko hello dartol ɗum saabi e ñalawma hande noon mata wona e studio Daoud Jiggo gonɗen kono en goɗɗani toon nde tawno gonɗen ɗo koye Fuutator ha tengti nokku men biteɗo Halayɓe walla mbiyen suudu Bon e nder wuuro Sarondogu eɗen goni ɗo e ceerno men kewɗen waddude jewre ko fati hello dartude kala saaha woni mawɗo men gardiɗo golal média wadde sikki ala en gandi ko dorobi e boblonde ñalawma hande noon eɗen gandi gonɗen koye lewru jukku ene hawri nogas jeeɗi lewru jukku tan ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho e ñalawma mawde woni aljuma hande noon en garti kadi no mbiɗen ni uddidde hello hesso ko fewte dartol eɗen gandi konnguli kewɗi ni goodi e nder Fuutator so tawi haalama tan enen londi ko wiyete ko deftere walla mbiyete jewte limtinde ko yimɓe kewi wiide ko so wiyama neɗɗo ne haaldema hayso mo anda dartol wima guila e Diawo guila kaaƴe kecce guila naggam firti kala ko haala wonko ɗum rondi so tawi mataw yimɓe mbaɗi hen guite mumen ƴewiri ɗum ha nder ma won ko kucci hen ko heewi ko wona tan helmere nde tan maire ɗum saabi helmere kadi ko wiyete ko satigagal walla ko wiyete ko laamu koliyaɓe ɗum kadi wonko tengtini walla wonko haalata e nder Fuutator ɗum saabi hande ko ngoɗon hello udditen ko wiyete ko laamu satigagal hol kañum ne darde muɗum e fodde muɗum e nder aduna ha tengti e nder Fuutator holiɓe ni e ko nande foof ma en mbaw andude ɗum taw ko jokkodire musidɗo men ceerno men Dorobi Boblonde kono noon nden naata e cewre ɗe walla namde ɗe dokkemo fartange wawa salminde bandiraɓe heɗiyankoɓe e gartami namde meɗen eyi ceerno Amadou mi tiggita tan salminago ngo ha Moussa tan mi artira e salminago calminɗa ngo eɗen mbiya bandiraɓe hen assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini on mi juurima on eɗen jogui weltare mawde ko ɗo e wuuro meɗen Sarondogu gonɗen ɗo mbotugu dataɗo eɗen ko foftere garnoɗen kono mata koɓe mbiyata ko ɓoƴƴoɓe gaccata basil e ko ɗon eyyi ɗum noon ko noon tan mi salmini on bisimilla ceerno ceerno Doro no kalduɗen ni ko hono noon hande jaɓanten ko yewtere men ko wiyete ko faare hello dartol taw ko uddidde kadi goto e kele ɗe hay sinno ni wonko wawno adade ɗum ko faare banggue deggodiral laamuji no kewɗa deggodir ɗum ne kala saaha hande mata udditde goɗo hello tan e tawno so tawi uddirama kadi ne tawno jaa koye kelme ɓuɗɗe tengtude walla ɓuɗɗe wawde nanede nder hakkillaji meɗen hanni adda namde kewɗe kadi ko foof so tawi en mbi laamu koliyaɓe moni kamɓe eyyi no mbiɗa ni en duttata ko e wiide eɗen mbaɗa silsilo walla ruttanade deggodiral walla jappodiral laamuji ɗi holno laamu hen foof holno jibinira ɗo sen mbi laamu kaleten ko lefol andi sen mbi lefol tan addi taƴere hankkadi e Fuuta o tuggude nde sosa woni leydi andi Fuuta joguima inde kewɗe kono ko wittiyankoɓe walla kam ene sikka kam hankkadi nde bindi batti hankkadi hutorede nde hankkadi waɗi duttorde ɗe ganduɗa ko nannide walla kadi memotode hollide tan kam laamu gadi yuɓɓude tan juɓɓugo tan tigui rigui ganduɗa yimɓe mbawi hen tugnade innira ɗum laamu ɓe mbiyata ɗum ko Dia ogo nde ɓenni rewi hen ko manna eyyi manna nde ɓenni rewi hen ko toño attention ne waɗi luural ɗo won yaaruɓe ko manna adi Dia ogo ɗum ne waɗi version ngaji kadi ko version ngaji laaɓɗi kadi wonɗo jewtiɗen hen anduɓe meɗen tooɓe mbeɗa miijoɗo ko wayno professeur Ñokkane Adame nde wonno en koye tufnorde meɗen Dia e sikka ala kadi ɗum ko windande kadi ko damal jajgal wonata kono noon ko ɓuuri yaajde ko mbaɗi tan ko Dia ogo adi manna rewi hen Tondiong Termes e laamu Taaga eyyi ɗo noon walla mbiyen Tondiong rewi hen laamuji tati ɗi jogorɗen haalde ɗo wiyata tataji tati ɗi laamu Taaga laamu Termes e Lamtoro won wadɗo kodi laamuji jontidaɗi ɗum ne kadi ko hello wongo wonata ko wawi hen wonde foof ɗiɗo laamuji ene sikka wonde kollitagel tawiɗi e nder Fuuta iɗi jubɓi hayso tawiɗi wone majji gariɗi ne ɗi tawtodiri kam e nder Fuuta he kollitagel nde ari nde ko ɗiɗo laamuji haaɓi caggal nde o fooli o rentini ɗiɗo laamuji tati o inniri leydi ndi Fuuta saabu oɗo saaha leydi ndi wiyata noon no mbiruɗen ni ko laamu wiyatano ko Tekruur e hayso tawi ni kadi won hoddirɓe leydi ndi joguima inde goɗɗe ko wawi hen wonde foof ko kanko kam inniri ndi ene sikka Tooro walla Fuuta Tooro
ko ni o wi leydi ndi heddi noon holto inde nde kadi ummi holko wi woni Fouta holko addani mo wiide leydi ndi Fouta e ko nande hen ɗum kadi ko windande wonde ne wawi wonde yewtere kadi juuri wonde eyyi woni o sompi lefol ngol o inniri Satigagal ne ko lefol sikki ala lefol tan yanta e leppi meɗen gadanteji ɗi ganduɗa ɗi holno wiide Farba ni no wiide Jaltaɓe ni no wiide Jagaraf no wiide almamagal ko jogori arode caggal mum Satigagal ko hono noon kono noon e hinde ko Satigagal hankkadi wontata ko hinde walla wonnata ko suudu e nder hinde e nder fulɓe wiiteɓe yalalɓe woni kamɓe jogorɓe innirede deniyankoɓe woni fulɓe deniyankoɓe kono noon ko wiyete Satigui ko hankkadi wontata tan ko galle sa yiiɗi e nder deniyankoɓe sabu wona deniyanke fof wonata Satigui walla foti fiilede Satigui ene waɗi tan hankkadi ko sakkiti ko sa yalama mbiya ko suudu Bocar Sawalabo ene gasa men garo hen joni so Allah jaaɓi kono noon ko ni Satigagal ardi caggal Satigagal wodda tan ko almamagal caggal muɗum ko laamu Toubaguiri e caggal mum ko laamuji ɗi gurɗen hannde machallah no mbiɗani ko hon noon aɗa andi no wiyeteni kamɓe koliyaɓe walla mbiyen kolitengel e wonti muɗum haalama banggue toɓe gummori haaɓe mbawi nattude Fouta hay sinni ko ɗo ɓe ujnoɓe jeehi nokkuji goɗɗi ɓe garti walla gueɗe bani noon sababude laamuji ɗi tawnoɗi wonɓe ko ɗo tan gonno nder Fouta pelbodira ɓe guitta ɓe gueɗe bani noon beele mbawi andude hol kolitengel filinitade makko nde holto ummori eyyi ɗonne kadi ko windande sen naati toon kadi sa renaki juutat no fewi eyyi kono noon kolitengel kam sikki ala ko ene serti walla ni yantoyta koye garagal kolitengel yantata koye fergoji tafɗi ko wiyete leƴƴi tafɗi Fouta Tooro ko fergo ko ɗum fergo ko yimɓe ummiɓe e nokku goɗɗo ngari mbaɗi ko wiyete conquête ko mana kaɓa pooli comppi lefol jiidoyta e lefol almamagal ko taw hankkadi hoɗi waɗi ko wiyete filñitare ko wiyete révolution interne wadde noon e nder almameɓe ne waɗi dendagal leƴƴi tafɗi Fouta Tooro ene waɗe mabɓe leƴƴi ɗi fof walla kinde ɗe fof yo won ko suborɓe yo won ko seɓɓe yo won ko toroɓe yo won ko fulɓe aynaɓe yo won kamɓe fof aɓene nder hen ala hen leñol tan mana ala hen tan ummiɓe nokkuji goɗɗi gari tawtude almameɓe mbaɗi filmita ala ko taw hankkadi Fouta o hankkadi hoɗi waɗi ko wiyete révolution interne kamɓe noon kolitengel artude e namdal maɗa wiya wonde ɓe gummi koto wiyete Fouta kiiɗndi hono no Amadou Hampâté Bâ wira hayso tawi ɗemɗe ɗe ɓuuri wowde ko wiide Fouta kingui e ko noon tan wirete kono noon helɓande kode Pulaar ko kiiɗndi tan firtata beele wi ɗum kiiɗndi ko sababude oɗon Fouta ko kañum hecci Foutaji ɗi fof ina wona beele wi ɗum Fouta tan ko sababude oɗon Fouta hecci Fouta Tooro ɗum ne kadi ina wona sababude ko toon ɓe gummori ene hoddira ko kollitengel inniri Fouta wadde noon ne wawi taw wi ɗum Fouta kiiɗndi tan ko sababude ko kañum hecci Fouta mo kollitengel innoroyta ga Fouta o eyyi ɗum noon ko ni tan o ummima toon e dabɓa tan mbiyen o ari o waɗi ko wiyete conquête one en kaali joni laamuji ɗi o tawi ɗo hayso tawi noon o tawi ɗo koɓe ɓuftaka rallelna kareeli ɗi juuti kareeli ɗi muusi wonɗo fooli wonɗo tampodira wonni ɓe o dañani folde wonɓe jebbilaki o dañani tan folde ɗumen tan ko ha woni ene ɗum ne waɗi e wonɗo o wallitiri janfaji wonɗo ɗo ganduɗa ko kanko e hoore makko wonɗo yi haw adorira o firti ɗum ɗo fof kewi hen ɗum ne waɗi bindanɗe kewɗe sen gartoyi hen mene gas moni foof kaalen holno heɓiri ndiɗon leydi yeru joni sen gari kaalen holno heɓiri lamtaga kaalen holno heɓiri lamtoro kaalen holno heɓiri ko wiyete no jeeri Fouta hanki ɗo ganduɗa ko arɗo yeri diidi wonno toon ɗo wiyete ko innirte hande hoore weedu walla wone kam ne nangi ko wiyete ɗo wiyete hande diwan guimi ko safalɓe mbi noon ɓe mbiyanno ko diwan guumi ɗum ɗon fof ko hunde ganduɗa ma wallitoy enen e koye men famde tafugo ko jogori wontoyde Fouta walla ko jogori wiyede hande leydi ndi ganduɗa enen fof ko ndi wondi parnoɗen hono Fouta Tooro ko selli tan kam mbiyen kanko kolitengel o tawani ɗo hen ɓuftaɓe lelna o jaggodirama kareeli ɗi muusi kono wattinta tan ko Allah hokkimo kam woni o sompi lefol o inniri ɗum Satigagal machallah aɗa no mbiruɗani ko hono noon o ari o inni lefol ngol watti ɗum Satigagal eɗen gandi kadi Satigagal jako leppi Fouta ɓurɗi ɓoyde ɓurɗi kadi hewde sembe no wiiteni matam nde o ari nde o dañi tamde yimɓe foof goni e tamande makko holno wonno juɓɓudi laamu Satigueɓe eyyo juɓɓudi laamu Satigueɓe ɗesara abbade koko wiyete royaume ko walla mbiyen ko laamu Ronaroni sa nani laamu Ronaroni firti ko
beele neɗɗo wona baawɗo laamaade ko ma jeye e won on galle won ko adi fof jeeɗa taw e wongol leñol kadi e ngol ɗon leñol kadi jeeɗa e won on galle won ɗum woni ko mbiɗen ko adi fof joomum wona pullo taw satigueɓe koɓe fulɓe hayso tawi ne waɗa jillodire caggal mum sabu waɗi desodire caggal mum hakkude mabɓe kindi keddiɗe ha tenti e wiiteɓe seɓɓe koliyaɓe ɓe jiidoyi caggal mum walla ko jogori wiyoyede toroɓe caggal mum walla ni leƴƴi tan ni fulɓe keddiɗi taw ko kinde kadi goɗɗe walla cuuɗi goɗɗi eko nandi hen kono noon to banggue kam ko wiite suudu mawdu tan andado e nder fulɓe wiya koɓe yaalal ɓe jettete ko ba nde wonno tawde mbiɗen ko ronado ni alay saago jomum jeego yettode nden yettode noon ko ba wiya ɓe jetta e sikki ala noon namdal manggal ne ara saabu so wiyama yeru joni ɓurɓe lollude mabɓe ɓe won wiyoɓe ko sebbe won enen nangue ko sebbe ko wayno joni Samba Guilajeji wona ceɗɗo ne anda keeci ha yetti kolitengel eyyi saabu kolitengel jibini ko sawlama jibini ko yero jaam astagfirullah kolitengel jibini ko yero jaam jibini sawlama jibini Bocar sawlama jibini Guilaji Bocar won Guilajeji jibini Samba Guilaji keeci ha yetti kollitengel ɓeɗo noon ko jettere ko ba ndeke ɓe gona seɓɓe heddoto noon jotodiral heddo jiidigal heddo ɗum ko goɗɗum waɗa joni noon laamu mabɓe holno organiseri beele neɗɗo ara tan folla wona lamɗo beele ene waɗi koɓe mbiya sarɗiyeji ko wiyete critère uji holto neɗɗo rewata ha wona satique kamɓe de ganden wona harbiyankagal tan ɓollal ene nawori ko wiyete hakkilantagal walla ene duusodiri e ko wiyete wondi juɓɓudi wa holɗum ko adi fof kamɓe ɓe jogui koko wiyete succession miɗe safti ɗum haalde hewɓe ne namdiro ɗum caggal ɗum ko wiyete succession horizontale manam firtata ko neɗɗo beele wawa wonde satige ko alay saago tawa gonnoɗo satige o ko tolnodiɗo makko to banggue yonta mana babiraɓe men jiidi yumma e baba walla taniraɓe meɗen jiidi yumma e baba walla jaatiraɓe meɗen tawa ala men biyo goɗɗon kaw walla baba walla ala men biyo goɗɗon baba enen poti eyyi so ɗum ɗon ronkama nde ɓiɓɓe meɗen jaɓane ɓiɓɓe ɓe sene jaɓane ƴewete ko keccuɗo so yonta ene ummo e yonta ene fayi yento e goɗɗo ƴewete ko keccuɗo e oɗon e kaɗon yonta ko ni yara d'ailleurs conflit ji jibru ɓurdu mawnude e nder min garoy ɗon wadde firtange ko ɗon tan dewten aɗa andi de laamu ngu jooɗi no mbiruɗa ni ha ari ko wiyete ko succession woni lomtodiral ngal gadanɗo ko koli tengel woni ardi nde wiyi nde ko miñi ko rewi hen ha ɓoyi ɓiɓɓe mabɓe batti artude hen ko heddi ko fof woni ko ummi e koli ko holnde tan ganduɗa hoorema laamu ngu yeedi taw nande kala inteɗo ene waɗi nanodiral yi ha ɓoyi watti wadde hankkadi jibduji gaari ha goɗɗum natti eyyi luure kam musɗe tuggi koye génération guelajo Bocar eyyi guelajo en hakkude mumen e Bocar Siré en e Siré Tabakal ni wonata ko bama ko tokos eyyi ɗo ha mbawa famde ma bum suudu paari noon jaafo eyyi ko eɗen gandiɓe tan andi tan ko witta tan aɗa andi mi wima joni mi arinima joni mbima mi kolli tengel jibini ko yero jaam jibini sawlamu jibini Bocar sawlamu noon woodi ko Bocar sawlamu e Siré sawlamu nani Siré sawlamu o on woni mo mbiyata Siré Tabakal eyyi Bocar sawlamu o mo mbiyata Sadio Bocar Tabakal walla Boubacar Tabakal mi nani mo hecciyanke aɗa haalamo e ñalawma tawti bandu eyyi Bocar Siré walla guelajo Siré Bocar on nangodirino e guelajo Bocar ko ɓii ko tokoso wonata ɓe kaaɓi powɗodiral laamu ko guila ɗo conflit ji mabɓe wiya ni ko guelajo Bocar mana rondi fittande makko eyyi guila ɗo conflit ji ɗi puɗɗi kono noon hankkadi caggal guelajo Bocar en aɗa guelajo Bocar ko ɓi guelajo Bocar woni guelajeji ko ɓi Bocar sawalamu ɗo hankkadi pratiquement lefol ngol heddoto tan koye suudu Bocar sawalamu koye ɓiɓɓe mum tan koye yaltuɓe mum tan jeeñu mum tan ko ɗon hankkadi lefol ngol eggata to suudu Siré sawalamu en wonta hankkadi ala gonowo satige so wonamo bamum wonno hankkadi yarɓa natti critère uji ɗi hankkadi puɗɗo natta hankkadi yuɓɓude no fotodiral ngal eyyi kono noon toñangue ene yaltoye toñangue nge
woni kareeli ɓurɗi dowlude e nder kareeli satigueɓe woni hakkunde Samba Guelajeji e konko Boubou Moussa aɗa andi to banggue ko wiyete tolnodiral konko Boubou Moussa ko ɓi Samba Gueladio ha paama no wonirta ko Gueladio Bocara e Samba Bocara e Mody Bocara sa yiɗi men garo e Mody Bocara ko holon Gueladio Bocara jibini Samba Gueladio Samba Bocara jibini Boubou Samba woni Boubou Moussa jibini konko Boubou Moussa wadde sa faami ko Boubou Samba wona e Samba Gueladio babiraɓe mabɓe jiidi yumma e baba walla jiidi baba e sa yiɗi par ce que Gueladio Bocara ko Guelajeji e Samba Bocara yummum ko banggue ɓe jiidi ko baba kono noon lefol ngol kamɓe poti hen saabu ɓe heɓirte ko baba wadde joni noon suudu Mody Bocara en Mody Bocara daña biyeteɗo Boubou Mody en suudu Boubou Mody en wasa lefol ngol artata konko Boubou Moussa e hoore mum alors que konko Boubou Moussa to banggue asko ko ɓi Samba Gueladio saabu Samba Gueladio ko ɓi bamum direct ba makko woni Boubou Samba wi kañum toñama ko kañum hande lefol woni wiɓe noon ko sababude wonde Samba ene famɗi duuɓi oɗon saaha woni wiɓe ko sababude Samba ko waɗ bonijo yiɗaka e nder jewol e oɗon saaha koɓe jewol naɓe kamɓe fof ko ɗon woni lamorgo ngo Samba ko kewɗo nde wonno ko kaɓe heeɗo e jewol naɓe jiɗa ɗum walla ko nandi hen ko ɗo yano artuno fof waɗi galɗo poɗodiral eyyi Samba Gueladio ene wiya ko kañum hande lefol sababude kañum wasiro ko ɓi bamum woni ɓi Boubou Mody o walla ɓi Mody Bocara o ɓi Mody Bocara ko ɓi bamako tan wona direct donc noon so tawi tawde kamɓe tolnodir woni ko mbiɗe succession horizontal ko donc ko kanko heedi e damal wadde o wi wonde baba diwama ɓiɗɗo hokkama waɗi ko waɗi usurpation du pouvoir o waɗi ko wiyete révolté ko o feri o yehi o ƴeewoyi konu mercenaire uji o ari o yani e jewol woni haari kareeli ɗi gandanɗen ko jogori jibinoyde Bilbassi 1 Bilbassi 2 ha Bilbassi 3 won wiɓe ɗi Bilbassi ji ɗi keewi sikki ala noon Bilbassi ɓurɗo downude ko baɗɗo e nder hitande ujunere temedde jeeɗiɗi capantati e jeetati woni 1738 walla un peu avant walla un peu après ko addi ɗum seeɗa walla ko sakkiti ɗum seeɗa ko oɗo wiyete ɓurɗo dowlude ma teskoyoni ko siècle caggal muɗum Fouta kadi yarɓa dilla sabu ko ɗo waɗata ko Fouta diwɗa pour la première fois lefol alma magal ɗum wiya ko hedde 4 ans un peu avant ko kene wona un siècle par ce que wonata ko hedde 1833 en 34 en walla 35 hakkude muɗum e 37 kadi jooɗo ko hedde duuɓi tati eyyi ɗum ko aɗa wawi wallitora ta so ñalawma tawti bandumade yaade kadi en jimani kayitaji koko ciftorten tan kalɗen ɗo ko ganduɗa ko ɓe mbiyata ko les grands traits ko ɓuuri teskinde lefol deniyankoɓe joni noon kamɓe lefol deniyankoɓe ha mbawen tongude tan ko kamɓe piili hedde nogasi jeeɗiɗi satigi so tawi en koddiri wonde satigi cakkitiɗo o ko Soule Boubou Tokos eyyi ha paama kadi ko woni Soule Boubou Tokos ko woni Soule Boubou bawɗo walla ko woni Soule Ndiaye mawɗo Soule Ndiaye Tokos ko neɗɗo goto eyyi Soule Ndiaye ko Soule Ndiaye tan Soule Ndiaye biyeteɗo mawɗo o ko konko Boubou Moussa jiidi yumma e baba on Soule Ndiaye ko Soule Boubou Samba Bocara sawlamu yero jaam kolli tegal Soule Boubou Tokos o ko ɓi Boubou Mody Bocara sawlamu yero jaam kolli tegal mo mbino mami nane to lefol ngol eggoytuno nde wonno kamɓe ɓe nehino koye nder galle konko Boubou Moussa en ko ɗum addani galle Samba en o diwiyede Samba ni woyi jananako a faami haalata alors ko ɓiɓɓe babiraɓe tan kareeli muusi noon kaɓa woni ko jibinoyde ko jogoɗen ade o kanko noon Boubou Mody o dañƴo biyeteɗo Soule Boubou o woni Soule Boubou Tokos woni Soule Ndiaye Tokos sa yiɗi ɓe mbiya tan ko ɓe nandi to banggue eɓe nandi to banggue tagudi koɓe yimɓe yontaɓe yimɓe yoɗɓe yimɓe jomen jimme ko lawakoɓe etc kadi to banggue gaddin oya ko lamɗo kadi ɓe jii ko kanko jogori dañcoyde ɓayre wonden effectivement kanko Soule Ndiaye Tokos o woni Soule Boubou Mody o ɓe innirimo Soule Ndiaye Tokos sababu kono kanko ni yumma ko wiyaka Ndiaye ko gandumi ne wawi taw komi jumɗo ko oya woni mo yummum wiyete Ndiaye hoola onne koye suudu mabɓe jeyani wiya wonde ko caybowo ɗum ko haala gokka wonɗo jiiɗo ni e yummu Samba Gueladio woni Coumba Diolgal ɗon ne min garoy hen ɓe sikki wonayta ko hello wongo kono ko selli tan kam ko kanko Soule
tokoso o ko kanko woni cakkiriɗo e sahaade lefol ngol jogii mana jimmi tigi rigi sabu ko kanko hawrete e ceerno Souleymane Baal en Abdoul Qadir Kane en kanko ni ko heen o maayoyta kanko maayoyta koye jamanu Abdoul Qadir Kane koye jamanu maɓɓe o sankoyto won garoyowo caggal mum joom kadi jimmi kadi gandaɗo woni Boubacar Fatimata kono oɗon woni heen sahaaji limtatamo Satige en mbiyamo almami Boubacar Satige ɓe mbiyata hankadi hay so tawi o woni Satige ne ko taw Satigagal natti jogade qima mo jogorno ndeno ko ɗum addi noon woni hen limamo woni hen basa limdemo woni hen mbiya koɓe nogas jeeɗiɗo ɓe mbiya koɓe nogas jeetata walla basa limgo hen sahaji ni wonoɓe Satigueɓe mbasa limede ɓe gadda hay Satigueɓe ni ha gona nogas e joyi walla nogas e jeegom kono ko hilmi tan kam ɓurɓe downude saɗa haala Satigueɓe aɗa haala Satigue Soule Ndiaye yen ɗiɗo ɓe kalɗen ɓe kala Guela Jeeji en kala Boubou Moussa en kala Samba Bocar en Guelajo Bocar en woni Guela Jeeji en kala Boubou Modi en kala Guelajo Boubou en eko nandi hen ɓeɗo ko yimɓe andaɓe woni Soule Dene en kala Ndiaye Soule en ko yimɓe andaɓe e nder mabɓe ɗum ɗo fof ma en garoy hen yama e jewte meɗen garoy so Allah jaaɓi kono noon tawde jiɗɗa tan ko tanguen ko ɗum ɗo ɗesata wonde e no mbiruɗen ni juɓɓudi lefol laamu deni encore machallah kala lefol fof e nder Fouta wonko waɗi golle muɗum teskinde wonko ɓuuri andirede wonni wiyaɓe kañumen mataw jaccini Fouta o walla dokki ɗum hurum hani laamuji tarinoɗi ɗi mbawi jogade muɗum waɗon qima eɗen mbawi laamu Satigagal kañum holko waɗi représenté nder Fouta mi nanani laamu Satigagal kañum hol darde mum mantini ne waɗi e nder Fouta to banggue hisnude ɗum to banggue kisal ɓesgu mum banggue deƴal ngal ndero hani e jottodiri mum e laamuji tarinoɗi e oɗon saaha eyyi to banggue nafoore ɓurde mawde ko kamɓe cosi leydi kamɓe darnide Fouta Toro ko kamɓe mbi Fouta Toro e kadi kolli tengel e saaha muɗum Fouta ɓuurino yaajde ɗo yarata joni ɗo keeri ɗi ɓuurino ɗo yaajde ko wiyatano jeeri Fouta hanki ko a yahata ha Asaba jaaha ha Taganta jaaha ha sa yiɗi en siri a miijota ko ni hande ko wiyeten naksir ko wona Fouta ni mataw e to banggue gayen e banggue hirnangue a yahata ha duƴƴoɗa e maayo hango Fouta de yaaji waɗa ɗum ɗo ko gartam taw ko mataw ko ɓuuri wonde gartam ko leydi eyyi ɗum ko goho gueɗel ɗimel ngal hakkude mabɓe kamɓe koye mabɓe wone mabɓe ko nde gandira guendiyankagal ko wayno konko Boubou Moussa ko neɗɗo jattinnoɗo haaɓe tubakoɓe haaɓe tumarankoɓe mana leydi Fouta ndi saliɓe Samba Guelajo noon woni hewɓe kam ko gonga daari ɗi ɓuuri lollinde ko kañum jambaragal mum ɓayre mum ko nandi hen kono noon ene tuume ko heewi kadi ko kanko addi tumarankoɓe nder Fouta mana ha tenti wallodirde tubakoɓe ɗum kadi ko hunde fonde teskede won wiyoɓe to banggue guendiyankagal ko konko Boubou Moussa kabdiɗo makko o on ɓuuri wonde guendiyanke ɗum kam ko analyse uji tan wonata ndeke noon to banggue ko wiyete nafoore walla wona nafoore ɗum ɗesata wonde ko yiyande heerinde koɓe mbiyata vision subjective holko wiyete nafoore holko wiyete wona nafoore oɗo saaha laamuji ko ɗon jarata ko wawma fiima min wawi mi laamo donc holko woni gonga holmo gonɗo e gonga holmo wonani e gonga aduna nden ko ɗum namdino ko en fonction e saaha oɗon ko namdino ko wadde noon enen mbawɗen tongade tan mbaɗeten koye men tan en projet tat koye men tan jaafoɗon e helmere nde en mbaɗat koye men tan e oɗon saaha jiiren jamanu noɓe jiiranno ni etoɗen yirude hono noon kono heddi noon hankkadi aduna sene ara ina ñaawa ina gasa wiya ko oɗo ɓurno wonde ɗum walla oɗo ɓurno wonde ɗum kono min to banggue am wona ɗum woni ko himmi ko batte ɗe tan mana ko hande o ko foti janggede hen enen holko cikkuɗen ko foti wawde naftude en hen to banggue ko foti wonde parnorɗe eyyi wona kadi wiide en ko kaari fooli kaari walla kaari wawi kaari eɗen bakkoto ɗum walla kaari en wakkoto ɗum e dow goɗɗo walla sababude ko tanam wawi tane walla ko tanam laamino tane ɗum ɗo fof hande wona ɗum woni nafoore neɗɗo ko woni nafoore tan ko taniraɓe men ko enen foof ko taniraɓe men enen foof joni noon hol binnanɗe ɗe poɗɗen wawde jaggude hen kadi hol fierté ɗum ɗo ne foti wawde jibinen ko wiyete parnorɗe to banggue leydi neɗɗo so anda hanki mum wawa andude hande mo anda hande mum wawa dañde kene wawa ko wiyete dandorɗe jam par ce que ko yoɓorte ko hande dañete ko dañete hande ko ne jeeyete koye wawde tinde hoore mum mana wawde tinde hoore mum taw ina woodi neɗɗo noon tindirta ene woodi tan ko taw ene jogui ɗaɗi ɗi noon koko wiyete dartol koni pamirɗen haalde
ko noon kalirten so tawi laamu satigagal haalama walla mbiyen laamu deniyankoɓe ne yiɗi wiide foof ciltirde mum eɗen gandi kamɓene noɓe guittiri laamu ni ko honnoon laamu mabɓe ittira holko woni ciltirde laamu satigaɓe ɗum kam haymo nanani walla hay mo yiyani mbaɗoɗi nani ungali mum ittiɓe ko deni ko almameɓe e gardugol Souleymane Racine Samba Boucar Ibrahima Ñokor Racine Souleymane woni Souleymane Baɓe e ballodiral almameɓe walla aaludere sanɗaji yanoɓe to Pire Sagna pour garti mbaɗi ko wiyete piliétaire ko ɗum ɗo ko windande batte ɗum holno laamu satigueɓe holno samiri so Allah jaaɓi an kadi ceerno Dor konngol ma cakkirol paɗene mataw hello aro no mbiɗani jokkiren ɗum hol wasiyaji kuccinta e bandiraɓeɓe ko fewte dartol surtout ha tengti andide yimɓe koye muɗumen no mbiruɗani so tawi neɗɗo anda hoore mum wawa darnade won ɗin foddeji wawa kadi andude hol kañum ni ha wawa mataw teɗanade wonɗe hen gueɗe walla goɗɗum ko hunde waɗɗide andude hande hol kañum ko hunde waɗɗide gonɗen koye saaha pelɓodire gonɗen koye saaha tetodiral gonɗen koye saaha kiiɓodiral gonɗen koye saaha moññodiral no ceerno Murtuɗo wiyanno ni mondialisation e neɗɗo noon wawata salade moññede tan ko tawa ene andi holi kañum ene wawi jogade dartorɗe noon ko ɗum woni ko wiyete ayi hande ko dukire probléme d'actualité ko dukire hande ɗemɗe meɗen no poti nanguirede e nder médiaji ɗum ko ma tina hoore ma ne mbawa salade mo tinani hoore mum mo anda hoore mum sikkata ni wonde ko jeyaka hen sikkata ko jeɗaɗo sikkata wonde ko cakkaɗo sikkata ko muddaɗo ɗo noon wona sada ko an jeeyi gandirta ko an jeeyi noon ko tina wonde leydi ndi ko an jeeyi ɗum wadde ko kaleten ɗo ko tawde aɗa andi tane nani hende ndiɗo leydi sosere nde so tawi a wonani jahriga a wona koɗo ko ɗum woni noon ko neɗɗo jangguirta dartol mum ko ha daña ko dartodeɗa wona tan ƴettoyde firel walla silama suurde silama ene weeɓi holko yettinta ko ɓerde ko yettinta ko noon ko ɗum mbiyeɗa ya janggo sikkade ni eyyi ɓe sikkade ni suurde silama wadde ni ƴeerade ɗum ne weeɓi ko yettinde ko nder woni eyyi ko yettinde ko noon ko ɗum woni ko jangguete ko mi sikkane ni bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettoroɓe Gollal Média e calsalti muɗum ko noon keɗide ɗo yewtere men hello men dartol no mbiruɗen ni hande waɗaɗo ɗo koye nder wuuro meɗen Sara Ndogout woni jatti ceerno meɗen Doro Gueye Bobolonde ko ɗon gonɗen hande e ñalamuɗo nogas jeeɗi lewru jukku woni août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɗum noon kadi min baynimon tan ha saaha garoso Allah jaaɓi e hello wongo dartol ɗo e nden kumanen jaam